Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii fodaari korka ndin, hoore himo weltii, Ringo dogi haa ka misiide. Buutoori ndin maayi, ndi maayi, men warii ndi. Hari Battu no weltori kotoo makko. Hiɗa hawnii. Hari hiɗa huli fewndo waaño buutoori ndin? Fota, kono mi torike, onsay tawi ɓernde an nden alaa e taƴude hankadi. Pellet ko Saydu Gaawal nii, koɗo portoojo on, oo yewtuɗo en fii Annabi Iisaa. Aru, yahen ka makko. Sukaaɓe Endiyenɓe ɓen ɗiɗo mutii ka takkitannde soɓɓundu aranu ndun. Onsay ɓe yi'i jiiɓu jaaɓaare nden. Oto zippuwal misiyoneerjo on hari no irii ka luggi ka loope. Hari Ringo no haani huutorde ga'i ɗin, fii no o yaltinira ngal ka nder loope. Gasii, Ringo, mi weltanike ma moƴƴa fii ko wallitiɗaa mi kon. Miɗo haani waynondirde e maa hannde. Neeɓay hara en yiidaali. Annditu soono kala wonndema Iisaa Joomiraaɗo on no wondi e maa. Luttu sellude finde e makko. Huuwaa soono woo ko o yamir maa kon. Junuubu okkortaa ma weltaare. Hara haa jooni hiɗa jogii ɓataakuru Alla ndun? Hii, miɗo mari ka ley doleke an ɗoo, turban. Maru daaluyee Alla on ka nder ɓernde maa. Hiɗa waawi hoolaade daaluyee on. E, mi yejjitii ɓoggol keronaaru an ndun. Ringo wojji haa ka noppi makko. Hari ko o wujjoowo. Hari o suuɗii fooli fen on ka nder hangaaru hindu. Hara Saydu no humpitii ɗun? Mi jogaaki saa'i buy fii ɗaɓɓitugol. Hara hiɗa waawi waɗangol lan ɗun? Si a yiitii mo, mi torike ma addanan mo ka Madam Mari, ka saare. Himo anndi soono kala ko honto mi waajotoo. O artiroyanay lan mo. Ringo tummindiri juuɗe ɗen. O pooɗi noppi makko ɗin. E hino ɗoo no Endiyenjo on waɗirta fodaari makko nii. Ko kurku tigi fodaari. E hoore ninse, o hooti ka makko. Ko hanno mi haala ko mi ngujjo, ko mi naafigiijo? Iisaa Joomiraaɗo, hara hiɗa waawi heɗitaade lan kadi? Mi wujjii goɗɗun. Miɗo ninsi. Mi torike ma, yaafano lan junuubu an on. Wallitoɗaa mi no mi huuwira ko feewi. Ko huunde moƴƴere honde on tigi waɗata telemma ɗun? Ringo no anndunoo kisan ko yo o ndaltu ko o wujji kon. Kono hino satti. Ko honɗun ɓeya miijotoo telemma ɗun? O nani hito tosooko ka nder ɓernde makko. Hingo wi'a mo, "Jonnutu jeyɗo on, onsay fow wontante ko feewi. Hara hiɗa anndi kan hawa an kadi? Hara hiɗa anndi ko honɗun huuwataa nde wujjuɗaa goɗɗun woo?" Jaabawol ngol jonnete ka yewtere aroyoore. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.